jangde ko famda sura heewa lammina kono so jangde haalama ala isago janginoɓe kaali duko ngakkere janginoɓe ha joni deƴƴaka e falde Goudiry o saha ko tolni e 300 janginowo ina ngakki e falde nde. Situation manam jangde fantinde département Goudiry so ƴeewama duuɓi ɗo tati jawtuɗi limto o janginoɓe mankuɓe en ɓuri temedde 300 janginoɓe en manki hen waɗi ɗum ko kitale ɗeɗon duuɓi ɗiɗon janginoɓe gumton ɗo pour jaaha banggueji goɗɗi jalta département o mais so jalti remplacer ɗumen ɓe fotata no yaltuɓe ɗum ɗo noon rendi duuɓi ɗiɗo foof jawtuɗi ha woni 300 déficit de 300 enseignants. ɗe caɗele mbasani battinde e jangde nokku sabu ko tolni eddude 47 koko guddi taw sababu ko ngakkere janginoɓe hayso tawi wonko laamu ngu waɗi hen eɓe ñaagui nde ɓeydete. Wonko laamu ngu waɗi hen e effort neldi amen 83 enseignants min mbaɗi feere kam pour min règle quelques problèmes mais ha joni heddi ɗum waɗi mairie uji minen noddaɓe pour yoɓe ballita amen e recrutement moniteur uji pour école aji ɗi manquiraɗi jangguinen wawa ɓeydinede mais surtout école aji guddaɗi ɗi saabu aussi jang e situation momin jogui o ko fotina 40 école e jeeɗiɗi ɗiɗo duubtete koko gudda te minen e fandare amen min jiiɗa école aji guddaɗi ɗi heddo ina uddo min jiiɗi ɗi guddite donc ɗum waɗi minen namno hen laamu aussi ballal mum pour ɓeydana men jangguinoɓe hayso recrutement spécial no waɗe eɓe mbaɗat hen kam Goudiry gueɗal. Kanko Amadou Diallo o arti e gonka goomuji tambutoɗi duɗe ɗe. Goomuji jogiiɗi école aji minen e programme amen min jinno ko goomuji foof dartine ɗo CGE ji darmumen ne manki no feewi e fate école ɗum waɗi minen tindi wadde ɗum renouveler manam min change CGE ji min mbaɗa CGE kesi gueɗi min mbaɗnaɓe des renforcement manam min pindinaɓe seeɗa e école no jogirte. Kalfinaɗo jangde e heblo falde Goudiry o erima kadi dendagal hoɗɓe e nokku o ha e wonɓe hen e boowal leydi nde daroto ha jangde falde Goudiry ɓuura ɓamtade tawa ko e mbadi ɓurdi ngaruɗude.